eyi mbar ko jamde deɗo yam jam bon ko ari fof aɗa yarlo aɗa yaafo aɗa acca haqqe sabu ñanden ko mbanmi kon fotani ɗum wadde debbo fotani mumude dande joom galle muɗum fotani haalde jaabo mi haalani noon yaha ha sawtowolam ɓurto sawtowol ma nden hemi ɗanaki ha weeti mi tubani Allah mi tubanima aɗa yarlo aɗa yaafo maɗa kam wona ɗum noddiɗa kam ha ɗi puƴaji kalanta ha so tawi kadi ka kullo haalandemo jiɗɗa haalandemo ko ɗum ko haaju maɗe min a mettita kam de ko woni a accat hami liɓa nde ɗeɗɗa min hakkude meɗen wona jawdi sa wonni kam e sa wonnanimi ɗum hatta ham joɗade ɗum hatta nangudemi sabu hakkude meɗen ko yidde e korsa kami cowi ɗum ha ka ceyri bubel wallahi Allah ndeysan o an docteur biɗo mono mbarde ko ari kon laaɓi koy laaɓi nawi ceer ene siiri wallahi Allah Allah yettama jarama ordonnance o naskey basi ala o naskey fof ma soode ɗum ko conni hen ko heddi ko noon ne tawno mi jogaki nani basi ala ɗum hay sinno mi ala momi lijjit mi sooda sabu koko ɓooyi hoynede a tampi mi tampi jaaɗen ha cikkuɗen wawata wonde Allah addi joni yonti ko joni yonti ɗum ɗo noon ala ko ɓurɗum welde ko ɗum jiilotonoɗa ko ɗum jiilotonomi te momtu gonɗi ma alhamdulillah momtu gonɗi ma yettere Allah mi yinno yettere Allah seeɗa tan yettere Allah deeɗo yam gila Allah waddi en ha joni min ala mo gandumi so wona an wallahi gila Allah waddi en faade hande ko ñande en wodinimi konngol ma ummo kongalam fawo hen seyɗane tan ɗum noon min ɗo kannuɗa ham ko ɗon kaɗam ko mbiɗa ham woppu mi woppat ko mbiɗa ham waɗ mi waɗat caggal noon hakkunde debbo e gorko ko sutura e suddude e suurde yeehi noon ha ayibana wona hakkunde meɗen ete hande kala ko mbawmami wadde janggo e jaam artata koye yam arta e ɓesgam sabu debbo ha dawa maya halfete sa jibinama ko yumma e bamma kalfarma sa dañi gorko ko joom galle ma halfarama sa yeehi ha ɓesnoyi ko ɓesguma halfarama debbo ha dawa maya halfete caggal noon yeehi ha ganda an a natti kam wawde halfude ko ayibayi ala ayiba ala ɗo an e hoore ma haali ko seyɗani ayiba kay ala ɗo hen deede natti wawde mumji sabu an ko nanmi ɗo haw faade hande so wona ko bandam en dokki mi mbaɗanmi hooram wona mbaɗanɗa ham ɗum fof mi yiyani ɗum wona faɗo wona wutte wona ñamdu wona yardu fof mbaɗo muñi eyyi joni Allah no wi yon daña ha rewɓe nayo kono son dañi fondu caggal noon an gila gadduɗa oɗo koye dowom pawɗa ɗum mi heedatamo iwratamo nano mi iwratamo ñaamo ɗum noon jinmi ko dokka ham dandam tuk hoto haal ɗum kay hoto haal ɗum an a haali haala ma en ɓoydi gila hanki tawi hande suwa ala fof noon jamanu men gurdani waɗi saaha weeli ha cikkuɗen mettara saahaji kadi metta muñen ɗiɗo mine ma fof ha jaltinen te an ko ɓurma wawde dewgal mi yiyani ko gonga noon a yi ko mbaɗamam ɗon ko fof kono noon jokku muñde tan hoɗo rokku wonɓe bedde ɓe ko kaali joni so tawi mbiɗa ka reedu aɗa namdo dani ɗum holno wayiri kono min ay dewgal so yeehi ha ayiba woni hen tan natti welde ɗum noon wotoma sambatin sabu mbaɗa teddinma mbaɗa hormima mi yiɗa ko boni ara hakkude meɗen ɗum noon hokkam dandam mi yaha mi to galle baba ɓuɓel gona e ko gonɗa ko wallahi Allah ɓuuri woppu kan haala ko gonga noon ene wawi taw min wuurino min wanno kon fotani wadde ɗum fof mi andi ɗum a haalni kam min woni erreur min woni lobbuguel mi jaaɓi min woni lobbuguel kala ko weññino hanki momi refti ɗum lawol ha rewa lawol sabu mbaɗa andi an ko jaɓanɗa ham ko muñanɗa ham ko ala jaɓowo waɗandemi ɗum ɗum no wiiɗa aɗa bonnuɗo hen wune ma hoto bonnu wune ma ko ɓoyɗa fadde ko nana ara e lawol so ari ene jooɗo tawa ɗo neno tawa ɗo baaba ɗum ni Allah hoddiri ko Allah hoddiri fof en jabra jomiraɗo mi jabri jomiraɗo min ko ɗum Allah fawimi gorko mo cuɓinomi gorko mo teddinmi gorko mo jagori kañum ɓuuri e worɓe gorko mo cikkannomi
hay so yiɗi debbo kanŋe fondal kam e muɗum gorko mi cikkannomi hay so tawi mi ƴetti laɓi mi fawi e dande muɗum woppat mi hirsa kono darono aybinami darono hoynami yeeso fasiɗaɓam wonko ganduɗa ko an waɗatami ɗum kono mi waɗatama ɗum ganda noon mbaɗa teddinma mbaɗa hormima mbaɗa nangguma ha mi daw mi maaya kono hankkadi dewgal wawa wonde hakkude meɗen ɗum koko jinnomi gonden ɗo hennene eɗen jiiya ɓinguel meɗen guurane beelammo jeeyen ha sukaɓe meɗen jogo en nafa en gurɗe jeɗaɗo fof nafa en kono ko ɗum Allah hoddiri bani adama yiɗat tan kono Allah e hoddiroji muɗum hakkude meɗen ko ɗum jomiraɗo yiɗi en ala ko mbawmi ala ede wawi hokku mayra ay ƴew joni min sa yiɗi ngoy kono noon ƴew ko woni gayno ko baggel ko joni toɓɓa ay saɗa way so mo no wona tan ko goyowo o wona ko mettuɗo ƴiyam o wona ko mettuno ɓernde te mati sika yiɗa ɓiyara waɗa noon sa woyi konko tinan ɗum ɗo joni kala ko mbaɗɗa konko o tinan ɗum mi ñaagui sabu Allah tan kadi ƴeewamo goppa haala ceergal te maɗen ɗo joni hakkille ma koko ɓami ɓernde mane koko ɓami kadi debbo kadi so wima ene haala e gandanɗa harma so yettiɗino natta haalde ɗum ɗon joni fof après min jewtete hen mi ñaguiran hoto way kadi aɗa huɓɓino ɓernde cukalel ngel annen ha faɗami aɗa joni a ɗo e kihit mi soodi ordonnance o arde ko joɗade amin mbawi jogade ye debbo e gorko muɗum ye gorko e debbo mum mbimi sowa wiya tangalel gorko fotani welsindade debbo mum fotani aybinde debbo mum fotani huɓɓide wonki debbo mum fotani woynude kay debbo mum fotani funtude kay debbo mum foti ija bogi ɓerɗo an kam ko woni haydara de iko haydara kay an no jahirnoɗa ni no gartirɗa wona laɓɓe goto ala wona ɗum ko hakkillam rutte sukaɓe ɓeɗo tan no gonninon ɗo hen ni no puntirimi ni tan ko ɗum tan hakkillam yeehi dal wona haydara taw ko ɗum tan ko noon sukaɓe kam ko an woni bam mabɓe noɓe mbawi waddema foof moɓe gartu tan ko an jibiniɓe ɗum kam jarani wadde ni sa waɗi ni kay anne waɗa kam déranger ko ɗum tan de wallahi joni noon boggi ɓernam battoga jewta aɗuno ko gasirimi aɗum woni bettimi no fewi ganduɗa ko yimɓe mbayli ganduɗa ko aduno wayni kono noon boggi ɓernam mboɗo jogui no wondirmi yewtidde e ma gilden ha joni saaha foof mi wiya hande mi wima noon kadi mi wiyata dal mi acci kam kono hande kam yonti mi haalal ma mbaɗa ko jaam ko jaam wona jaam saaha foof mi wiya hande mi wima noon ha kadi mi wawi mi wiya goɗɗo kono noon yonti hande haalal ma ɗon woni ɓerdam min mo jeyata ɗum ala tumi natani mi yi to sernaɓe kala to dañnomi yakar tan mi to jiyami foof ɓe mbiyata kam komi wawa dañde ɗum han ene muusi kam sinno ko sagam tan huuɗo suudu mi dañanma hen ɓiɗɗo mais noon kala ko ganduno mi waɗi hay ummade pecce jamma mi juula mi ñaago Allah mi waɗi mais mi yonki kam dañde ɓiɗɗo ene muusi kam noon Sadio mum to gonnima horo way ko gonga noon ene muusi kono ala ko mbawɗa hen so Allah ne hoddiri wonat so hoddirani kadi wonata a ɓumni ɓerdam nde noon a teddini kam sinno tan ko ɗum addata ɓiɗɗo maɗanima dañ ɓiɗɗo kono ko Allah fodani wawata wonde jarani kadi waya horo ƴiƴam ma gasi hen hoto jawdi ma boni hen hoto ɗum haɗa yaade haaju ma fi jala so tawi ko ɗum noon tan jarani kadi waya mo ala horo way annen horo way aɗa ni an sa woyi tan min mi anda no mbayami min sinno sagam nde pinɗa fo tawa aɗa jala kono ni sa wayni tan ala no mbatta o
ɗum de anni buubel wi kam ko cowiɗo fawri hen namdi dane mum o ga mo jakorinomi mo mbiyatnomi kañum jibinantami ene wiyami ɗo joni wa dañde ɓiɓɓe ay ɗum ɗo ko ɗum tan woni inte anni te ko kalannomi ko hande Allah holli kam ɗum ɗo ɗum tagi mi wiye heñare moƴƴaji kala kaɗa haala ardin miijo somi ardinino miijo hanki o hande mi wonta e ɗeɗo caɗele banda men holno mbaddami hen o namdiɗo daade mum ko cowiɗo o mo jinmi wi kam wa dañde ɓiɓɓe mi ani de mi jaahi balle kam e feere fotani woynude kay debbo fotani funtude kay debbo foti ko toppitade debbo waɗa cakkange dande he yimɓe gona yebde ɗum wona e farnarade ɗum foti ko toppitade ɗum debbo ay gorko mum mbimi so wawi a tangalel tangalel ngel tang tang tile ngel tang tang tatile ngel I tang tang tatile ngel ko min tan jengel bimi jeewe ala fo mo ndendu ala mo ndendinan alama jamliran alama tayliran yemem da fo koko wujji kono sumi tini beja